eyyi tigui bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalan mon e dendagal wonde mono gonirɗon foof en calmini dendagal wonɓe diine gande kese e dendagal dente men dente WhatsApp yo e tigui rigui en calmini goomu juɓɓudi e gardugol hoodere pinal badi Harouna Ba Thierno Adam Ba joom sen YouTube e TikTok diine gande kese Aissata Abdoul Dia dipullo cippowo Dia Isaka Samb e Thierno Abdoulaye Sissoko dendi Alhaji Moussa Yara Moussa Dia e dendagal woɓɓe wallidiɓe meɗen foy e juɓɓudi diine gande kese hay goten goppani Thierno Mouhamadou Abdoul Aziz Ba e gando weeyo gando lewru en calmini Thierno Alpha Oumar Alfullani e gando praticien kadi gando leɗɗe Thierno Cheikh Oumar Alpha Ba gando leɗɗe gando gandanɗa hoorema gandal bangal fayida gawowo leɗɗe kadi e ganduɗo ko woni leɗɗe yo e nafoore muɗumen e tigui rigui onon foof on calminama beltanama hay goten goppani calmini dente men dente WhatsApp calmini aynaɓe leñol e gardugol Ba Adama Dorel e wallidiɓe mum Thierno Abdoul Aziz Ndiem Alhaji Moussa Yara Moussa Dia Thierno Abou Sambodiel Diallo Thierno Djibi Diallo dendagal wonɓe aynaɓe leñol dialal leñol Ba ndiyama Oumar Yene onon fof on calminama beltanama on jarama fedde meɗen fedde ɓamtare Seyyen Seyeur Molo Seyyen Gabaɓe e diwan ko taari ɗon foof en calmini dental meɗen goomu miijoji yo en calmini kadi dental meɗen pellital e gardugol Amadou Baraba en calmini wittu diine ma tati wittu diine ma ɗiɗi wittu gandal goho dental diine l'islam ferle gardugol Amir Yahya Kane al aqlu wal iman gardugol Cheikh Adnan yo e tigui rigui yewtere men hande chronique meɗen joljole meɗen e wonko Thierno Fadil Ba mbo Pire siftini en ɗo e jarama fewi Thierno Fadil Ba e ka neɗɗo moƴƴo kadi ka gando ka newiɗo kadi haalama fof ko yo dental wooda yo nanodiral wooda yo ko ni tigui innama ade wayata nde aduna feewa woni corruption usto e leydi e ni woni yimɓe daña jaam so jaam ari neɗɗo fof heeɓa hen e bonɗo e moƴƴo fof kadi heeɓa hen jomiraɗo wiyete ko Arrahman e Arrahim Arrahman o yurmen makko ɗo e aduna he e liigu e neɗɗo e dendagal hay kuɗol putgol ngol lekkiki e leydi ndi fof ndendi hen ko woni fof ina sohli yurmede ina foofa hendu makko ndu no ñamana yara yo woni leydi ndi woni kuɗi ɗi woni yimɓe ɗe woni dendagal gandanɗa hoorema ko wuuro dow leydi he ina naate nder Arrahman o ñande Arrahimi noon e liggorte ñande hen ko woni kala ko gonɗinno wonde ko tellinno e ko ɓen kadi woni gandanɗa hoorema heɓatoɓe nden ɗon suddare yo e Thierno Fadil a jarama no fewi chronique o eɗen jakorno wadde chronique kono noon tawde a siftinimen tan continue oɗo chronique e mbo ñande wonde mbaɗen goɗɗo yo ho namdal maɗa woni kadi ko namdiɗa ko e ɗiɗo kam gañguji e ɗiɗo haareji diineji e ngol ɗo feccugol e holko addi ɗum beele yimɓe mbawa wonde gotum yo e tigui rigui e Thierno Fadil Ba mbo Pire e aduna ko noon jomiraɗo taguir ɗum koye ɗum ɗo woni sens gurdam aduna so ɗum ɗo alano aduna alata lamɗam aduna welata aduna safata e so tawi no bone wodano jaam wawata ko heɓade beelemma e sa nani jaam no woodi neɗɗo fof ne yiiɗi jaam no yiiɗi nema firti ko wona nema ko no woodi so neɗɗo yiiɗi cellal tan andu ko wona cellal ko no woodi so neɗɗo yiiɗi wurde ko wona wurde ko no woodi woni mayde e so tawi neɗɗo yiiɗi gandanɗa hoorema hebde galle moƴƴo galle joɗɗo e waɗa hen foof ɓumno ɗum waɗa hen frigo ji muɗum waɗa hen ndiyam ɓuɓɗam no yara e jogo télé muɗum no yeeɓa galle mum towɗo ina soyno yimɓe dow to woɗɗi sago mum tawa ɓen mbawa soynadembo kanko soyntoɓe en wan noon won woɓɓe cuuron cuuɗi huuɗo e barakuji ɓen ɗon ngala on ɗon moye neɗɗo on yiiɗi on ɗon nema wan noon ina andi ɗum ɗon no woodi waɗi ɗum waɗi état so welde ɗum tan ko neɗɗo goɗɗo no wawi wasa jogade ɗum ɗon ay ɗum weeli ɗum ɗon ɗum waɗat neɗɗo ɗum weela ɗum kala ko jiiɗa e aduna e jomiraɗo tagui ɗeɗo gueɗe ɗiɗi cawnodiri e dewele gorel jamma e ñalawma hande e janggo ko weeli e ko metti mayde e gurdam cellal e rafi e yodde e sofde jogade ko ñaami wasa jogade ko ñaami sokede e wonde boowal e perɗe privé liberté muɗum ko ɗum ɗo woni aduna e so ɗum ɗo alano e aduna ngo waɗatano welema mo gandanɗa hoorema e yimɓeɓe ina jogono ɗumen coftal yo donc mbiyen jomiraɗo tagui ɗum ɗo foof ko ha yimɓe daña ko jeehi daña ko kaali daña ko bindi daña ko jewti o daña kadi no testiri foi muɗumen woni no testira kadi gonɗingol muɗumen ɗeɗo caɗele foof so neɗɗo heeɓi ɗumen e yiɗata ko heɓde jaam o ɗum noon jomiraɗo noon testirta neɗɗo beele neɗɗo so heeɓi oɗo bone tan walla so dañi oɗo bone walla so wuuri oɗo bone tan o naftata gonɗinde jomiraɗo walla mo continue gonɗinde jomiraɗo tan so mayri noon ñande janggo jomiraɗo yoɓam ko ɗum neɗɗo fof anniyi kadi ɗum woni diineji ɗi janguini en ko woni dendagal gurdam e gandu e mayde no woodi e kadi caggal mayde nde kadi gurdam kadi no woodi ɗam ɗon gurdam ko joɓodiral golleji e goto foƴƴi o gollude golle moƴƴe sa woni tampuɗo ne sa woni no basɗo e ngo waɗa aduna tawa annene aɗa ƴeewa mbete aɗa yofto janggo laakara to anen daña ko hono ko ɓe ka daña e aduna ko yo wonɓe aduna ɓe kadi dañuɓe kadi a heeɓi en kañumenne gona e wadde amélioré dañal muɗum ƴeewa mbete ne moƴƴira ɗum kadi beele ni woni janggo kañumenne kadi ɓeeɗo kadi nemade toon kadi yo donc firti ko oɗo welema woni welema aduna joni noon ɗum ɗon tawde innama aade ko ɗiɗo tuyoji jogui e oɗo intérêt alay saago yimɓe kaɓa alay saago yimɓe mbadda guila dawa dawi yimɓe goni koye habde guila dawa dawi o hoolaki o tan o hoolaki o to banggue diine
diineji to adama na tagande ɓiɓɓe mum ɗiɗo kaɓi mbarondiri sababude wonde o ñaaguima Allah jaaɓi o kañum Allah jaɓanani ɗum ay o woni ha sida o tikka ni goɗɗo wari ɗum yeehi ha Nuhu ari nde Nuhu debbo muɗum gandanɗa hoorema ana ɓiyum wi ɗum ka ngaɗa ko ɓocconde saabu no tafakaɗo laana tan ko gandanɗa hoorema anda fof ko waɗata ɗum ɗo e nder leydi tan jordi mairie tan to maayo ala haydara ala ay Allah ɓiɗɗo wasde hooladema hay ñande jolgol laana ngol ari ndewi ko jolta e laana makko ka yaadi ke waɗɓe hono muɗumen ɓe nandi yiyande ɓe ay donc so tawino ɗum wodani en dañata ko bindiɗen dañata kalɗen dañata ko ndentiɗen Nelson Mandela yomin mbawi yaafade kono mbawi yejjidde kono firti kadi hoto jejjiten e ɗum woni ciftoren wonde bonande no woodi ko ɓi Nuhu wadduno e Nuhu ko e annabaɓe woɓɓe dañi caɗele baaɗe noon ɓiɓɓe mumen walla rewɓe men jam fima ɗumen e ko nandi walla koreji men ɓuuri ɗumen ɓadade ɗum ko naturellement ko jomiraɗo tagdi ɗum e innama ade e on ɗon tuuye on ɗon jamfa e on ɗon bone e nden ɗon moƴƴere ko jomiraɗo tagiri ɗum noon ko aduna wawa welde so ɗum ɗo wodani dañata kalɗen ɗon dañata ko jewtuɗen firti ko so jamɓolo tan woodino ala ko firti haydara way kono yimɓe fof daña jawdi ha heewa hay goto wasa remde e jawdi yimɓe jogui ni fof milliard uji ɗi fof nayyi ɗi fof ma ƴettu sa ƴeena e temedere naggue cooda kaccitari eyyi so tawino yimɓe ndemata kono jomiraɗo iri noon ɓeeɗo gona wasɓe gona remoɓe ɓeeɗo gona joomen jawɗele garana cooda ɓeeɗo kañumen gandanɗa hoorema kadi ndema ha heewa ne jeeya hen guura hen so tawino yimɓe fof tan dañno tan ko nema tan jawdi ndi mairie kaali so tawi nafa tan firti ko won wasɓe ina dewi jamma ñalama liggo ina ƴeewa mbeten daña kono so tawino yimɓe fof joguinoma dollar o ha heewi walla franc CFA goto fof jogui compte muɗum milliard uji temedere e milliard uji temedere ɗi sa renoma jaggu milliard hen goto cooda ɗum kaccitari ala ko nafatma haydara wan noon e ko ɗum tan woni ko joga e ndema ala haydara ala donc firti ko jomiraɗo waɗirni ko noon tan foti wonirde kadi noon tigui yimɓe nanguirta ɗum kadi woni welema aduna o yo donc neɗɗo ina yiiɗi toujours ko jogui ko goɗɗo ala no weela ɗum sanne no feewi wan way kono waɗa sentir waɗa ina tina wonde wonko ɓuuri walla wonko woni walla wonko waɗana walla wonko wawi ko goɗɗo wawa e ɗum ɗon ko neɗɗo woni noon onon ɗon jogui tuuye ina jogui intérêt ina jogui gandanɗa hoorema ko waɗata défendre alay saago ɓooya wurde hen yo joni noon diineji ɗi ne gari nde kadi lamɓe diineji ɗi gari tawi annabi nelaɗo fof heewani wonde lamɗo heewi wonde ko annabi garɗo mo miskina mo gandanɗa hoorema ene wadda e miskineɓe ne ƴeewa mbete ɓeɗon ndewa Allah lamɗo yiiɗaɓe ndewa Allah no foti rewrude Allah ni wonnoon soɓe ndewi Allah tan ɓe goppat ɗum e gueɗe kewɗe ɓe mbawata gandanɗa hoorema waɗande ɗum hono waɗiranteno walla oɗo joguiɗo jiyaɓe muɗum ha heewi ina halfi ɗumen ina funta ɗumen ina mari ɗumen ina ɗamine muɗum o yiiɗa annabi wiyata yimɓe ko goppe ɗum ɗo moƴƴani mbaɗeni ndewe Allah goto kamɓe ɓe jiiɗa Allah goto rewa noon so Allah goto rewama tan kamɓe ko mabɓe ko tardat e yo annabaɓe kadi fof e nder diine he ko jangguɗen hen ko annabi Daouda e annabi Souleymani ko ɓeeɗo keeɓi laamuji ɗi gandanɗa hoore makko kamen no mbawno forsude yimɓe ndewa Allah force ala ko mbawi hen non annabi Daouda heeɓi laamu guila no famɗi e kadi annabi ɓiiko kadi Souleymani jibinama e laamu kadi heeɓi gandal hay ɓurgal ngal o heɓnogal e yo heddiɓe fof annabaɓe arɓe fof ko miskineɓe haydara ngala yo joni noon e wona toon fof paaɗen fo yiide tan siftinde wonde bonande e moƴƴere e dendagal ko jiiɗen e aduna caɗele ɗe ko ɗum moƴƴini jaam o ko ɗum rokki jaam o woni so tawino bonande alano jaam wawa fewde wawa dañde woni wanno e adama hoore muɗum taggama waɗama e aljanna no heɓɗan hana ñaama ɓiɓɓe ene wooca ga ina ñaama fruit ji en pomuji en e o kono noon kiiɗo lekkina annimo sannene fewi o wiyata o nem omo yiɗi nemde o anda ko woni e makke kono alay saago pour o nemake huuɗo am fa rokke way kono gantine e ballon fuɗɗima han gantine macce fuɗɗima woni macce fuɗɗima kiiɗo lekki nde o nemi ɗum nde tan o tawi wonde gandanɗa hoore ma ko ala comci gato woni ɗo ndeke noon o watti hersude ni woni ɗo andi waɗi ko boni o tooñi o bakko dini e jomiraɗo tellinimo e aduna he ko ha processus gandanɗa hoore ma de création jogo woni jogo sens donc firti ko gandanɗa hoore ma e ni woni bone o alay saago ande woni bone o ko tellade ɗo leydi he ma e hen tampa hen ubbe hen e wuura hen yiɗa hen aña hen wara hen warodire hen yo nemo hen wasa hen tampa hen ko ɗum woni o tellina ay ɗum woni kadi wi ha o ñalawma hande ko ɗum ko normal ko naturellement no foti wonde so wonano noon way e no wano aɗanni ɗum ɗon jogotano ko woni e yo jomiraɗo tagui Iblis o hoddiri wonde yo waɗmo désobéi ko noon tagama ko ɓooyi kañum e hikkanno ko sehilagal mum jomiraɗo yettima to gandanɗa hono jomiraɗo a wiide goɗɗo yo sujjanne so wona kañum eyyi joni noon ɗo tawi wonde ndeɗo ɓakkere tagani ɗo tan wondi ko ma sujjine kanko mo taga guila ko ɓooyi woni sehil Allah wonde maleykaji e kanko o sujjanaka ko ɗum ɗo sujjante ay kanko noon o joguimo tuuye on noon ko wona malayka kanko Iblis omo jogui tuuye e yidde woni yidde makko omo yidno sujjanede kanko kadi omo yiɗi mawnikinade kadi o sikkanno kanko mo waɗe oɗo poste kono hona kanko heeɓi ɗum ko neɗɗo heeɓi ɗum ɗon tagore wonde yo donc ɗum fof wona toon paaɗen ko kornik meɗen ɗum fof no jeeya tan e yidde wadde lamɗam ha yimɓe ciftoro wonde ko bonande moƴƴere gondi kamen jadata so yaadani kadi welata e joni noon hono Thierno Fadel no mbiɗa ni wonde hoko adi ɗiɗo haareji diineji e enen kam diine men l'islam nde tan kalden tuggen ɗon tan nelaɗo sa sallam nde o nelande e o ñaaguima yimɓe yo gon julɓe ɓe hen jaaɓi ɓe hen jiri mo miracle won andude oɗo ko annabi ummoriɗo to jomiraɗo annabi gandanɗa hono gonɗuɗo o holliri nunɗal makko guila o won sowa wonde annabi ha woni annabi kadi ɓeydima hen kadi ɓeydima tekkude e yo donc firti ko kanko oɗo nelaɗo sa sallam kono noon ɓe gañimo sababude wonde ɓe jiɗanamo ɗum ɗon wonde mo annabi kanko ɗo ɓe gandimo joni joni o jibina ɗo kadi ko miskine ko alyatima kono noon o handani nguɗo mawlu wonde annabi e ni woni ɓeɗo
ɓeeɗo yimɓe woni hen jaɓɓe woni hen saliɓe ɓuuri hen hewni jaɓɓe ɓe wona hay wonɓe jeeyaɓe ɗon ɓe ni ɓuuri hen hewde ko yimɓe woɓɓe arɓe yo kono yimɓe tan ɓe hoddunoɓe woni haasidiji makko e kanko alaihi sallam o yeehi ha nelal ngal timmi tigui rigui o rokkama kadi fiyande diine o felli diine yimɓe heɓe forsama naati diine ɓeeɗo ñagama naati diine ɓeeɗo ɓeɓe kuuli wonde ne janami ɓe bonnanaɓe kadi kaɓe muɗum nanni ɗumen diine neɗɗo sallam ɓenni nde o ɓennide ko abou laamimo abou ñande laamoto nde ñande hen woodi yimɓe beltima tawde nelaɗo maayi gonta ron kuuɗe lempo mumen asakal muɗumen abou nangui ɗumen fi ɗumen a nangui ɓoggi woni aboubacry siddique ɓen ɗon dokki gani wonti force ha gantini ewa joni noon ɓe hen eggi caali jalti diine mbay banggueji goɗɗi ɓen kadi wiɓe nela tawde nelaɗo sallam maayi kamen gonta wonde julɓe eggi kono ala fof to mawlare mabɓe heɓɓe keeɓe aduna he so wona gandanɗa to ɓe jano fof julɓe tawiɓe toon yo ni woni ɓeɗon jalti ɗum woni ɗon ha o ñalawma hande ɗon gonɗen ɗo ɓeena naata ɓeena jalta yo kadi Oumar Laami waɗi fitinaji kewɗi kañum hoore ma e fitina he warama e haare Ousmane kañum ne laamim Ousmane ibn Affan nde laami nde kankone ni woni e yiddeji yimɓe ɗi tuyaji ɗi ni woni hunde fuɗɗima kadi wadde caɗele omo fekta ɓeeɗo omo joƴƴina ɓe omo itta ɓeeɗo belaka ɓeeɗo no belti ɓeeɗo beltaki ko weltaki ko ɓuuri hewde mbaɗi coalition meɗen joguima sembeji kewɗi ndendi mbaɗi gandanɗa hoorema rébellion muɗumen woni hawariji en ɓe gaari ɓe mbari kadi gandanɗa hoorema oɗo Ousmane to ɓe mbari Ousmane ɗo fitina wadde diine he liƴƴi ɗi kadi woni bani Umayya en bani Hasim en e liƴƴi goɗɗi ha kewɗi gonno toon saabu Ousmane kay mabɓe jeeya Ousmane ko bani Umayya donc warɗemo ɓe ni woni Seydina Ali nonde laami nde kañum ko bani Hasim jeeya e Mawiya oɗo ko gouverneur wonno hedde Syrie ko Ousmane joƴƴinnomo toon o artiri ga kankone o wi wonde kanko e kono makko o wi Seydina Ali o wata jabdande ɗum laamu muɗum ngu so wona nangga ɓeeɗo hawariji en warnoɓe Ousmane gandanɗa hoore ma mbare Seydina Ali wimo ala ɓeeɗo mbawatake warede joni kay fitina gonɗen ɓeeɗo no keewi sembe sen mbiyeɗen nanggaɓe joni ene mbaraɓe haare nde ummitte nden haare nde deƴƴata kadi ene wawi problème ɓe kefta laamuji ɗi ɓe mbaɗa ko boni Mawiya sali wi jamais mi jaɓanma laamu ma soɓe nanggaka ay haare fuɗɗi hakkude Mawiya e Seydina Ali koɓe julɓe kamɓe ɗiɗo fof koɓe sahabaɓe ay ɓe kaɓi ɓe mbarodirɓe kadi hareji ɓurnoɗi fof bonde hareji ƴeyinɓe julɓe heɓe ne mbiya won ɗum fotani hay haalede ni kono so haala kadi neɗɗo yanta ngol goofol hunde waɗa mbiyon wonde haaletake sababude e wonde ko haare ɗum ɗon yo waɗe tan e banggue so waɗama banggue kala ko ganda jejjiɗɗa kala ka anda atinta jana ngol ɗon goofol sa anda ɓundu nanɗa sudda fala gawe pularer ni gando so ari taroma anda so ari yaaɓa halko donc nden ɗon haari ɗin ɗon haareji wiyete ko ɓundu falandu gawe yo donc mbaɗen feere ganden mbasen yande mayru ɓe kaaɓi ɓe mbarodiri ɓe duppodiri kala bonandeji ɓe mbaddi kamɓe ɓeeɗo Seydina Ali gandanɗa hoorema e oɗo Mawiya donc ni woni ha waɗi saaha goto e Seydina Ali ko hoore muɗum warama e ɓe jamfima ɗum ɓe mbari ɗum holi barɗo ɗum wiyama hawariji en mbari mo gandanɗa hoorema ɓen ɗon kadi ɓe warno Ousmane ɓe kadi ko ɓen tan toujours jamfima mbari kamɓe goni ɗon toujours kono koɓe julɓe de ha joni ɓe jaltinaka diine l'islam koɓe hawariji yagal ko fimde ɓe mbarimo ni woni ɓi ko lomtima laamima kadi ha reƴƴina continue kadi kañumene Mawiya en ha on gandanɗa hoorema Imam Hassan e ni woni kañumne huuli fitinaji ɗi kadi ɓorti uttimo laamu ga rokkiti Mawiya heeɓi laamima taw Mawiya laamiɗo kadi ay fof ko fitinaji ɗe kay diine gonɗen ɗe neɗɗo sallam mbi o wi wonde diine yahudi ma pecco capanɗe jeeɗiɗetel l'islam ma fecco capanɗe jeeɗiɗetel chrétien ma pecco capanɗe jeeɗiɗetel l'islam fecci ay kanko hoorema neɗɗo sallam anduno ɗum ɗo ko arata yo donc naturellement wona hunde nde gandanɗa alin ɓe mbawi hen haydara ɗum ko jomiraɗo waɗiri noon kadi ko neɗɗo o way noon yimɓe ne ɓeydo hewde fitnaji ne ɓeydo hewde intérêt ne ɓeydo hewde goto fof yiɗi guesa mawba galle mawɗo leydi jaajdi e laamade yimɓe ɗum ko naturellement alay saago haare waɗa eyo wona julɗo ala mbasa wonde julɗo fof yimɓe fof poti hen ɗum ɗo ko laamu hankkantine natti wonde e diine kono noon kamɓe haɓoɓe ɓe puntirta yimɓe ko diine beele ɓe daña yimɓe ha heewa eyo kono noon wona diine garata udda jumaji udda jamaji guure jeewa yimɓe egga yimɓe gonta refusé ji guesa ma hefte miñe mawne bamma en mbare wiye ko diine ɗum wona diine ko laamu tan woni ɗon hombo laamoɗa laamata ko tinneji a laamata ko kulle ɗe ko yimɓe laamoɗa kono noon mbaraɓe ha kulɓinaɓe haaɓe kula gandanɗa hoorema ko heddi ko jaɓa laamu ngu yimɓe gartira seeɗa jaɓanma ko ɗum woni haareji ɗi mbiyete ko diine ko meeɗa wonde diine wona diine hande wona diine janggo donc kamɓe ay ɓeeɗo haɓannoɓe wona diine ɓe kaɓanno woni Mawiya en yo Seydina Ali wona diine ɓe kaɓanno tan ko laamu yo donc ma heɓ mettin hen kono ko gonga ɗum kala neɗɗo wawi hen ko noon woori neɗɗo yo ƴeewa tan haala kana wayni tawi fenani wiya ko fenani yo donc ni woni Imam Hussein oɗon mawni nde kañumne woni gandanɗa hoore ma nde heeɓi sembe nde won ko miñum Hasan ɓi Seydina Ali o kanko woni Hussein o imam o ko ɓi Seydina Ali eyo kankone ani Seydina Ali nde laami nde ittu laamu muɗum gandanɗa hoore ma e Makka en Madina en faani ɗum Kuufa e nder leydi Irak o faani ɗum toon o laamu wi toon juƴƴino e laamu makko nattu wonde laamuji makka e ni woni kanko oɗo Imam Hussein kadi o ummi gandanɗa hoore ma Makka to ngam yaade haɓoyede kankone walla tawoyde ɓeeɗo warnoɓe bam makko en e wiya yo ar ɓen ma mballum omo haɓa e warnoɓe bam makko ɓe o nanga ɗumen walla o wara ɗumen omo namdi ƴiƴam nden noon tawi Mawiya kamne e woppi laamu woppi laamu ko ɓiyum laami ɓiyum biyeteɗo Yezidi e fulɓe ganda toon teskine kewi wiide kuɗaɗo kudde Yezidi fulɓe mbiyanno ko Yezidi wanno zi ala e pular Yezidi mbiyanno andi le Yezidi woni ɓi Mawiya anno ko ɓoyɗo bonɗo
o anda fulɓe no gandunomo sanne no feewi wone makko tolino donc kala ko neɗɗo kuɗanoɗo bondi fulɓe mbiyata o kuɗaɗo kuddi yejidi sa nani yejidi tan on ɗon woni ɓima o wiya biteɗo yejidi o ni woni kanko oɗo seydina imam Hussein o ummi toon kankone o yeehi o haaɓe konuji ɗin ɗon ɓen ɗon lamɗo on ɗon yejidi konuji laamu muɗum o haaɓe muɗumen kadi ɓen nanguimo mbarimo wargo bongo taƴi hayde ha dande makko ganduɗa nayi ɗum no pijiroya walla ko nandi hen ayi tanumnel sa sallam mbari ɗum wargoji bonde ay ɓen daɗani on bone saka innamade goɗɗo tanumnelaɗo tan ɓe nelaɗo gandanɗa yinno ɓe ƴettanno jamma e ñalawma gandanɗa cukalon mum jiɓen hono juuɗe muɗum ɓiyum debbo Fatma ɓe nangi ɓe mbari ɗum gone hoyni ɗum kadi ɓe taƴi dande mum gone nawɗe pijiroya tawa julɓe mbaɗi noon de ko julɓe tigui mbaɗi noon e o ɗin ɗon haareji noon ko ɗin ɗon jorti hankantine waɗi fitinaji ɓen dogo mawɗo yo banggueji goɗɗo so garti daña sembe janaga e makka en janaga e nokkuji goɗɗi en ɓe kaɓi kamɓe fof ɓe ɗeɓi gasde e nder ɗin ɗon duuɓi temedere batniɗo haareji ɗiɓe mbaɗi ala fof no hay goto tan haareji ɗin poti e bonandeji ha yimɓe waɗɓe gaari mbatti habdema yemennaɓe mbatti arde turkinaɓe ummi toon gaari kamɓe fof piiɓaɓe nangue ɓoygui kefti koɓe joguino fof ƴetti dendagal moƴƴereji ɗiɓe joguino e kulle mabɓe hay deftere qur'ana nde ɗo nde Ousmane rendinno winduno nde 33 kilo e ndena turki musée turki jooɗi no premiére deftere qur'ana windade nde windira gandanɗa hoore ma ko foyeji mawde ɗe gandanɗa hoore ma ndeman noon kayitaji mbeɓani gandal heewani ina tekki ha ɓurti 63 kilo teddedi mayre e turkinaɓe ittinde makka to gandanɗa hoore ma nawinde ga ni woni turki anden ɗon jooɗi ha ñalawma hande makka ne mbawi heptudeni ni woni fitinaji mbaɗi hankantine goto fof ne arana guewo banggue ne ƴeewa ne heeɓiri laamu ngu ne wiiya ko diine taw wona diine haɗa jiiɗi wonti intérêt tan hankantine wonti laamuji e yo diine ɗe ko julde horde janggude deftere Allah nde gowniɗo Allah ko goto kañum woni dewtere ala mbo rendinta haydara mbaɗa kala dendagal sariyaji ɗo yamirɗe julde e horde e askude yaade makka gandanɗa hoore ma so tawi a dañi e ko nandi hen ko woni ko yamira ko kono ko heddi ko laamuji tan goni ɗo lamɓe bonɓe gaari fiiɓe imameɓe woɓɓe ɓeɗo winduɓe nder fiyaɓe ha ɓe kette muɗum e mbatti tajde mbaɗa fof bonandite lamɓe waɓɓeɓe noɓe kadi julɓe kadi kamɓe koɓe julɓe pourtant koɓe imameɓe kono ala fof bonandeji ɓe mbaɗaka donc ɗiɗo haareji dine l'islam wona enen puɗɗi ɗumen ha o ñalawma hande to joɗɗen gonɗen ɗo ken miskineɓe en goni leyɗele meɗen iyata gali en mabboum hamadou koufo en gaari état islamique en gaari ɓeɗo fof ne continue ndin haareji gonɗo toon ɗi ɓen ɗon arabeɓe wonnoɓe arabique gandana poɗodira beelo no poɗodira woynu no poɗodira ceenal mbiya goto fof min jeeɗomi ɓurma rimde tane warino taram komi joftotoɗo en min komi baniɓe en komi bani télé en ko ɗin ɗon haareji ɓe jeehi noon yimɓe ɓe janggoyi ɗum gartiga e haata meɗen ɗo ayi ɓeɗo goni dowla en tugni e dowlatul islam ɓega goni nusratul islam en tugni e alqaida en ɓega goni samba e demba en tan inɗe ɗe gartata tan fof ko inɗe arabeɓe hay inɗe maɓɓe change inɗe maɓɓe kamɓe ɓeɗo haɓanteɓe jihay goto fof wiye Abou en Ousmane en ɓe kala tan haalaji bonɗi ɗi gandanɗa hoorema ina pirta inɗe guure men no mbatta inɗe safalɓe e guenal men so neɗɗo ubbama waɗane bindol e ɗum no wiya ko Abou Moussa Abou ɗum ɗo tawa inɗe ɗe inɗe arabeɓe tawa noon ko pullo woni ɗon samba walla demba walla ko kaɗɗo wiyete ko tolo ba walla ko nandi hen eɓe change hay inɗe maɓɓe ayi wona dine l'islam hande wona dine l'islam janggo wannon inde wona dine l'islam Aboubacry Siddiq natata l'islam de ko noon wiyete Aboubacry inde mum meeɗa changede Omar wino ko paade wara guel ɗo biyete guel nelaɗo mi araji hen kirden kono ɗo yettinde o tuubi kono ɗo naati l'islam o ɓeydi hewde sembe ko Omar o wiyeteno kono meeɗa change inde makko nelaɗo sa sallam nelade wiyete ko Mouhamadou meeɗa changede wiya wonde tawde wontine annabi yo change inde makko kono ay hay jihadiste en wonɓe gaaɓe leyɗele men jiyata ko ñalla change inde muɗumen goto fof nan jogui inde ɓe mbiya Hamza en ɓe mbiya Abou Moussa en Darda en inɗe tan ɗe gartata ɗawa famde eyyi ɗum ɗo fof wona dine l'islam ko bandiji tan ɗe jaaha goto fof no ƴeewa laamu so heɓani laamu noon funta population ne nanno ɗumen oɗo fitina e yo yimɓe fof gontiri officier ji jalti leyɗele muɗumen jamaji uddi duuɗe qur'ana uddi liƴƴi kaaɓi yimɓe natti weldude fitinaji mawɗi mbaɗi gandanɗa hoore ma ɓe usti dine l'islam natannoɓe nattinade ɗe gandanɗa hoore ma nannoɓe koyemen nana jalta a wona to fiɗe joni réfugié paya Bamako walla Wagadugu organisation ngaji gara e maɗa mbima wonde armin nawma Canada ɓe nawma to ɓe dokkuma galle joɗɗo oto joɗɗo ɓe janguinma gadda sukaɓe ma fof ɓe nehanma ɓe needi moƴƴiri so ɓooyi seeɗa needi no ɓe jiiɗiri hayso koni moƴƴani ɓe mbima won diine mon ɗe diine bonde ƴeewa tawa wonde hayso koɗe bonani an hankkadi hakkille ma bonne hen ayi wannoon miñe warama mawne warama guesa ma heftama leydi ma heftama to gurnuɗa fofo heftama ha laaɓi wiyama wonde diine ma ɗe pewani taw ka julɗo aɗa horanno aɗa rewa Allah kono kamɓe ɓe gaari ɓe gaddi fitina ay jalta diine l'islam donc ɓeɗo hande e haɓateɓe kadi diine l'islam guila adan ha ñalawma hande ɓe ɓeydima ustude diine l'islam o surtout diine l'islam no ɓeydatono e grand sembe mawɗo kono hande diine ɗe natti yarude yeeso à cause de ɗum ɗo gandana ɗiɗo fitinaji e joni enen ga e wonɓe sampo polli en dente WhatsApp ay goto fof ceernaji fof no jogui yimɓe mum fansuji mum almuɓe muɗum rewɓe muɗum tawa jangguiɓe ayaji ɗiɗi walla ayaji tati tan walla hadiseji walla hadiseji tati tawa hadisaji ɗe cellani tawa kadi ayaji ɗe koɗe nuskade jomum daro yen haɓa e aduna foof ina dugda e aduna foof hankkadi dukana haala yimɓe mum no ndeya mum no gullana ƴatto ɓeɗo hono Fadil Pire wini jiiya yimɓe hay téléji radio ji goto fof ne liɓa koode goɗɗo goto fof ne yenna goɗɗo goto fof ne wiya goɗɗo wona e lawol goto fof ne wiya goɗɗo kañum ko ni way ha ɓooya ɓe mbatta windere komi ka kefeero suufiyanke wiye ɓeɗo sunniyankoɓe heefreɓe sunniyankoɓe ɓeɗo suufiyankoɓe heefreɓe siya ko kefeero kaari kefeero ay goto fof ne wakko goɗɗo inde elle kam nannata kam yaltin diine l'islam o ɓe ƴeewani haala Allah ɓe ƴeewani haala nelaɗo goto fof hankadi ne ƴeewa ko défendre intérêt muɗum wona diine ko woni ɗon ko
o wona pour diine o ko intérêt o woni ɗon goto fof ngo ñamata hen ina yara hen ina wuuri hen ene jogui yimɓe muɗum rewɓe caggal muɗum mbiye yimɓe ndaare ɗo ndaare ga mbaɗeni oto mbaɗeni taw wona Allah wi wona nelaɗo wi ɗum ɗo fof ko ɗum ɗo caysayagal e sa yi tan sernaɓe keewi ko jangguɓe kewani joni noon neɗɗo yo janggu yo janggan hoore mum andana hoore muɗum ƴeewa wonde ko Allah goto woni dewateɗo neɗɗo to holluma gandanɗa hoore ma wonde Allah ko dewateɗo kono ko min holluma Allah rewrete sa ƴettene am diine ma tan wona diine moƴƴo joguiɗa ko fenade diine ko julde e horde rewde Allah no foti rewrede ni yo heddi ko rewde yimɓe e nande haalaji ɗi gandanɗa hoore ma ɗi ɓeydata haalaji ustuji ƴeewe hande so wiyama tawi enen leyɗele julɓe e rewɓe Allah gandanɗa ɓuuri tampude ɓuuri fuyde ɓuuri ɗayenede addanteɓe ko ñaami addanteɓe vaccin ji walla teɓe kala hunde o ko waɗi noon eɗen ndewi Allah eɗen ɓeydo ɗayde fuyde wonno wona Allah dewɗen to banggue ko dewten ko dewɗen koye yimɓe gandanɗa hono lepte meɗen ina punta meɗen kañumen jahana gaddude e jawɗele ha hewana ñaama ina mbaɗana koye muɗumen aljannaji muɗumen heddiɓe e punta ɗumen ɓeydo tampude dewɗo Allah gandanɗa hoore man Allah foti rewde ni on sufrata tampata gandanɗa ma dañ ko ñaami daña ko yeeɗi sa juul aɗa hoora jamma ñalawma meeɗa wadde ko boni hay locol mburu a wawa sodde diine ma moƴƴani firti juulma ga moƴƴani voilà donc firti ko koye tuggi to no woɗɗi no ɓooyi hawa ñalawma hande ɗum woni rewde en ko ɗum woni jotte en ko saabu ɗo to gonɗen goto fof no joguiɗo tugni so arabe ɓe wonɓe makka ɓe soɓe ƴattodiri tan walla wonɓe bahrain en yemen en ɓe soɓe ƴattodiri toon tan yimɓe men ga ƴattodirat wanno yimɓe men ɓe mbiyata goto fof ceernam ƴattima ceerno kayre ƴattima ceerno kayre ay annene ƴattoɗami walla minen ceernam gandanɗa hoore ma on ƴattodiri toon on safalɓe enen gañi ƴattodiren gay eyo donc ɓen kamen maahi l'islam ke façon ko hen guuri ɗin ɗon fitinaji hen addanɗumen ko ñaame ko jaari kono enen fitina heƴani e meɗen donc ko ɗum woni ko jiɗɗen yembuɗɗo jamma e ñalawma eɗen ndewi hen eɗen gulla tawa Allah no foti rewrede ni wona no deworten ɗum kadi arɓe ne mbiya no ƴetta laamuji no laamo wonde no mbaɗa ga jihade no mbaɗani ɗum ɗo hen fofo ko fitinaji tan kono ko laamuɓe jilto kono wona diine hande wona diine janggo diine warata hay goto diine wayata ƴetta hay goto yo hirso diine egginta neɗɗo yorum heftata guesa muɗum wujjata nayi muɗum kono guure fof jeewi ganda nayi gujjama jawdi fof gujjama yimɓe nana mbaɗa jamma ñalawma massacre uji jamma ñalawma e ɗum ɗon wona diine hande wona diine janggo yoɓe gacci yimɓe ndeeƴa koye yimɓe fitina kamɓe gadi fitina e leyɗele meɗen kamɓe ɓeeɗo e ɗiɗo laamuji ƴettuɗi fetelaji ɗi dokki population ngaji civil en yo jogo ndena koye muɗumen ɓe ana jahano joftoyo e neɗɗo mennoɗo fiiɗe bamum foof gandanɗa hoorema mbiya kamɓe gara tawde jogui fetel mbara jomum ay wonta fitina haareji goda aynaɓe remoɓe kaaɓa leƴƴi gañodira guure e hoddiɓe gañodira laamuji ɗi mbaɗi ɗum ɗon kono fof nafa en ɗumen ay kamɓe fof nan mbaɗe kuude tan ñande fof nan ummo e laamu ñande fof nana goppe ñande fof nana doga ñande fof gandanɗa hoorema e fitina no bonneji bonɗi nana jana e muɗum e wanno ko boneji ɓe mbaɗi kala baɗɗo oɗo fitina wattinde kay battane bonɗe fitinaji warde yimɓe sababude warde yimɓe sababu guure eggude sababu guure yewde ɗiɗo sababuji ɗi ɓe mbaɗata wonɓe caggal ɓe foof battinta ko battane bonɗe mayta ko mayde bonɗe ƴeewe Ben Laden mayde mayde wara kay galle muɗum ganduɗa hoorema e Afghanistan no suuɗi Saddam nanggano ko kirduji ne waɗami bomboje poudre ne waɗa rewɓe sukaɓe bamɗi fof tawa no maayi jiyaden ɗo no maayi ne leeli sukaɓe muɗum ngabbe dow reedu mum no pijjanno e mum taw bombo chimique a yiya Saddam ko ñande julde saylina wara Gaddafi en foof gandanɗa hoorema nangganno ko guure ne pella avion ngaji no bomborde ne mbiya wonde kamen laami hay goto wawi men haydara ayi maydeji mbaraɗi ko mara kono gandanɗa kono dogui no suuɗi no domru ni e gandanɗa hoorema ɓeɗo foof fitinaji bonɗi mbaɗanno e yo gacce bonɗe mbaɗanno e woɓɓe hono mabɓe ne julɓe woɓɓe taw ko ɓaleɓe waɗanno ɗiɗo fitinaji bonɗi foof maydeji bonɗi mbattini ɓeɗo kadi saabiɓe ɗiɗo wargoji gonɗi Burkina Faso lamɓe ɓe waɗoɓe ɗum ɓe e VDP en ɓe e dossier ji ɗi e Wagner uji ɗi tawi ko laamu ngu kamin goni responsable kamin fof maydeji bonɗi mayta battane bonɗe ɓe mbattinta kamɓe fof ma Allah yoɓɓe ɗo e dow aduna guila ɓe jahani laakara saabu neɗɗo so waɗi bonande ko ɓuuri hewde koko ɗo yoɓete e aduna he yimɓe ne jiiya mbiyata ɓeɗo tarade walla ndento yo donc firti ko ɗum ɗo ɗiɗo fitinaji gonɗe e meɗen hande gonɗe e leyɗele meɗen gonɗe e guure meɗen gonɗe e dendagal diwonuji meɗen e ko enen foof ken responsable ɗum ɗon kala mo goto e meɗen e jogui nde part de responsabilité wannoon goto foof ɓe gon wuro tan ɓe goni ladde won wonɓe nana ene guure he ina jooɗi jamma ñalawma no nodda no kaala haalaji bonɗi ɓen ɗon ñaññinta wonɓe ladɓe kadi ɓeyɗo ñaññude so tawi ɓe gondani hay goto tan so ɓooyi ɓe goppat kono sa yi duɗal no huɓɓa tan andu won duñcowo walla won gaddowo leɗɗe ne ɓeddo hen kono dunal so huɓɓi tan duñcitaki ala leɗɗe ɓeydtaki hen tan so ɓooyi ñifat yo donc firti kala e meɗen no jogui responsabilité mbo jogui e part muɗum yo noon bandiraɓe on calminama on beltanama on jarama yo Allah waɗanen jaam e diine e gande kese ɗum ɗo wono chronique men hande e namdal woni kadi ballal e ceerno men ceerno Fadil Bambo Pire yo on calminama on fof beltanama on jarama